Alors, ɗum noon, ça dépend. Min mboɗo sikki ni maire no waawi waasde hoɗde e commune. Min, par exemple, min so mi woni maire Nabadji, mi hoɗaani Nabadji. Ko Dakar ngonmi, ko ɗon ndillatmi. Au contraire ni, waasde hoɗde e commune he ne waawi ɓeydude. Parce que ɗo Dakar ɗo duñondirta pour dañde piste mo nawata toon. Dakar ɗo duñondirta pour dañde investissement ji, ko Dakar duñondirta pour dañde programme uji e projet ji aɗa nawa. Mais woni bone o, ko waasde ɓataade population o, ko ɗum tan woni problème o. So taw a dañi adjoint ji moƴƴi, ɗi kooliɗa, dariiɓe, liggotooɓe, ɓe ngonaani to posuji mumen, mairie na yaha. So taw a dañi secrétaire municipal dariiɗo, gannduɗo golle ɗe, tawa a ƴettaani tan mo mbeleɗa, ƴeewa tan o no ko boyam, ko sehilam, armi fawma wona secrétaire municipal, golle ɗe na njaha. So taw kadi a wayrata, so taw kadi aɗa ndaara geɗe ɗe, aɗa anndi ko ɗe ngoni to. Hannde fof ko waɗa informatisé. Hannde so a jogiima mairie ma, a woni ɗo Dakar, mais aɗa anndi ko golla toon hannde ko toute la journée. Aɗa waawi ɗum anndude. Aɗa jogii peeje mum. Waasde kadi wayrude population o, waasde kadi dañde rupture e population o. Won heen ɓe ngannduɗaa téléphone maɓɓe a heɓataa ɓe. C'est anormal. Mi wiyaani neɗɗo aɗa jogii possibilité kala to neɗɗo nodduma keɓa en, waawaaka, c'est pas possible. Mais ne waɗi limite uji mum, ne waɗi to haaɗi. Saha saha fof militant ji ɗi, saha saha fof partisan ji ɗi. Min mi yiɗaa militant, mbiyatmi ko partisan woni yaadiiɓe ɓe. Saha e saha fof aɗa nanodira e maɓɓe, mbasa humpondirde e maɓɓe, ngannda caɗeele maɓɓe. Ko ɗum noon addata, saha e saha fof ngara to capital ɗo, njiiloɗa ko safrata ɗum, ndutoɗa. Mais kam jooɗaade commune ma 3 mois, 4 mois, a yahan toon, a annda ko kewi toon, ɗum c'est extrêmement grave. Te ɗum cikkumi aussi na tardini commune aji, commune aji keewɗi. Kadi jooɗaade Dakar pour ne rien faire. C'est-à-dire que so a woni Dakar ɗo, yo taw won ko tahi aɗa waɗa ɗum ɗo, won ko joƴinma ɗo. Joƴinma ɗo ko yiilaade ambulance gooto mo nawata e poste de santé. Joƴinma ɗo ko parce que poste de santé gooto nan toon, infirmier waɗaaka affecté. Njaha njiya ministre de la santé, totam mo, min nanama oto, min nawa mo o liggoyo. Joƴinma ɗo ko parce que tel école no manque enseignant ji. Joƴinma ɗo parce que, parce que, parce que. Ɗum ɗon ina. Maire actuel, min ngala relation. Min ngala relation, omona golla golle makko, omo walla président Macky Sall, cikkumi. Min mboɗo walla président Macky Sall haa min mbaɗi feere haa min njeeya e ko lammini mo. O dañi deuxième mandat. Alors, campagne présidentielle, mi waɗi battre campagne am, o waɗi battre campagne makko e yimɓe makko, min mbaɗi ɗum e yimɓe am. Mais lien direct min ngalda. Min ngalda lien direct. Mais bon, ko noon tan wawno yaarude. Parce que aussi, naane mi haalnima ɗo, mbimami politique, sa yaajnani becce ma, a tampat. Sa yaajnani becce ma, a dañata ko poɗɗa dañde yimɓe ko. Min Allah no walli, mi wiima ɗo, becce ɗe mboɗo udditi ɗe. Mboɗo waɗa encaissé. Ko ɗum waji ɓe mbiyata. Parce que nde ngarmi, mboɗo waɗa lancé mouvement am. Mboɗo anndi hannde Allah hoddiri a wawa arde commune mo Nabbaji, aɗa walla président Macky Sall, te a rewani e maire mo Nabbaji. C'est pas possible. Mi ƴetti téléphone am, mi noddi maire mo Nabbaji. Mi tintini ɗum ko ngonmi e dow mum ko. Nde ƴettumi date pour waɗde lancé mouvement, mi windi maire o, ko haa Nabbaji njaami, ko haa mairie Nabbaji, mbaɗmi ɗum déposé to secrétaire municipal. Kono nde lancement mi yaani maire. Ƴettumi acte. Enen noon, ken yimɓe ɓe ngannduɗaa, en nganndi to paaɗen ɗo. So a anndi to paaɗa, tampata. A ƴettat acte. Ƴettude acte woni dartoɗaa. Kontina geɗe ma. Kala tawtuma heen ene moƴƴi. Kala mo tawaanima heen, yah. Parce que ko ɓurɗi saɗde, saɗa liggoo hannde politique, woni dañde yimɓe. So hay si a dañi yimɓe, hol soutien mo cohluɗaa goɗɗo? Alaa ko hulɓintuma, c'est ça la vérité. Sinno hannde mi arino, Nabbaji waɗi croiser les bras, Sinthiou Mbal waɗi croiser les bras, Mogo waɗi croiser les bras, gure ɗe mbaɗi croiser les bras. Mais mboɗo waawi fayde mi wiya, "Ah, so mi rewani caggal kaari, walla so mi yaadani e kaari, ma muus." Mais yarani noon, hannde a ƴeewtonto, yaadde e kaari nde ni ne waawa ma tardinde, yimɓe ne mbaawa ma rungtaade. Wadde a continuat, a waɗat foncé. C'est aussi simple que ça. Te kadi, en njibinaaka lewru ndu ngannduɗaa kulɗo reedu no jibina heen. Hay gooto, hay gooto wonaa caggal am. Ɗum noon kadi ko erreur aji. Ko erreur mawɗo woni ɗoon. Won wiiɓe Farba Ngom woni caggal makko. Farba Ngom ko min njiidiri nde puɗɗimi waɗde politique jooni, mi anndaa ko laabi ɗiɗi walla laabi tati. Min meeɗa joddaade, min kaali haala commune mo Nabbaji. Allah na anndi. Won wiiɓe non ko ministre Dabia woni caggal makko, maire Dabia, Yaya Abdoul Kane, parce que eɗen ngollondira administrativement. Nde woni ministère de la gouvernance territoriale, RTS waɗi kam toon détaché, ngonmi chef de service communication. Hannde o wona agence patrimoine bâti, o ƴetti kam toon, ngonmi conseil technique. Donc min ngala lien politique. Mi mbimɓe, est-ce que on meeɗi kam yiide mbaɗmi activité politique ɗo e Nabadji, Farba Ngom ari, walla mbaɗmi activité politique ɗo e Nabadji, Yaya Abdoul Kane ari? Min ngala lien politique mo ganduɗa hannde e ñummonoɓe ɓe mbiya eya haɓe. Non, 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 au contraire, kamɓe ko Ablaye Sall ɓe jaadata, le maire de Nabadji ɓe jaadata, kamɓe mbaddata le rendez-vous, kamɓe fof ko maire uji, kamɓe gondi. To ɓe mballa ma taw kanko ɓe mballata. Mais mi wiroma ɗo nane, hannde dynamique mo dañɗen Nabadji o, en cohlani wiide koye président Macky Sall ɓaggiɗen, en cohlani wiide koye kaari ɓaggiɗen. So Allah wona noon wasiyade, wona hay hunde, ko politicien fof yiiloto. Politicien yiiloto ko adhésion, politicien yiiloto ko yo yimɓe jaɓane, yo yimɓe jaadu e vision ma. Ɗum Allah walli en, en dañi ɗum. Mi wima ɗo won hen guure kewɗe, kamɓe koye maɓɓe ngari puuɗimi ar Cubalel, toon mbaɗmi démarré komin guinniri ñalnde ko. Nden ko debbo baɗɗo fayida ndanan, kanko ummi Cubalel o ari. Mi joguinomo toon yimɓe e tout. Ɗon préparé, o wi kam il faut ngol ɗo lawol ngara. Min ngari min ñalda e maɓɓe. Ɓoki Sabudu, chef de village, ummi toon e délégation mum ari yetti. Wi kam ceerno, Ɓoki Sabudu min jarani ka ɗara, minen gonanma toon. Jaggu ɗum gila hannde ni. Sinthiou Mbal ala gure ɗe hannde to en daraki. Te ɗum noon ko yettere Allah no feewi. Et puis yimɓe ne paami ko ummana ko holɗum. Gonga, gonga ɗum mbiɗa yaadi heen. Min ko président Macky Sall jaaɗumi, mbiɗa haala ɗum souvent. Mais won heen ko heewi kadi, so yiyandam woni heen tan mi haalat yiyandam nde. Yiyandam nde woni, min cikkumi ɗiɗo élection ngaji dirtinaɗi koko fotno waddede délégation spéciale uji. Parce que hannde na waɗi heen maire uji ɗi ngannduɗaa, so Allah, kamɓe koye maɓɓe cikkumi affaire o tedde e maɓɓe teddugol ngo ngannduɗaa ittunode nde ni ɓurno. Parce que sa woni maire duuɓi 5 a liggaaki, jogorima heen fawede hitande wonde woni 1 an, woni 6 ans. Mais aɗana ɓeydo leptude hoore ma e leptude population ji ɗi ngonnduɗaa ɗi. Mboɗo sikki sinno ko délégation spéciale uji wonno, ene wawno peut-être hoytude e koye maɓɓe. Mais ittata 1 an e 2 ans fof ko gootum. Min mboɗo sikki golle ɗe waɓe no amen kam, plus ene destiné, plus ene waɗa e amen avantage. Parce que mamin ɓeydo ɓatade population ɗi, mamin ɓeydo gollodire e maɓɓe, maɓe ɓeydo kadi famde mo wawa woni mo wawa tan, hay sa rokki ɗum duuɓi 6, ko a liggaki e duuɓi 5, wona e hitande liggortoɗa ɗum. Malheureusement, malheureusement, nana fuɗɗo haalede. Te min oɗo saaha mo haalate welanimi, parce que mboɗo andi mo jaadumi o, holko jogori wadde, holko yiɗi wadde e duuɓi 4 garoji ɗi, holko yiɗani Sénégal. Donc on période mo gonɗen welani, ene wiye Sénégal ko leydi drogue, welani ene wiye Sénégal ko leydi faux billet, ene welani ene wiye Sénégal ko leydi caciyagal. Te Sénégal hannde ko leydi golle, min ko ɗum gandumi, ko ɗum noon pamirtumi Sénégal. Leydi ɗi ganduɗa yimɓe ko warñede mumen tan cohli, leydi ndi ganduɗa yimɓe koko nodda yo gollu. Président Macky Sall guilde laami ko ɗum woni e wadde. Hannde a yiyani ɗo ministre milliardaire natti ɗo yiyeede, parce que koɓe namdaɓe yoɓe gollu, yoɓe tinno e koɓe totta ko. Donc on saaha noon, sono wiya ɗo drogue yiyama port, yiyama aéroport, faux billet yiyama, mboɗo sikki kadi e président Macky Sall halfini ɗum ɓe, yoɓe daro darde tinde. C'est ce qui est important. Ministre de l'intérieur, forces armées, douane mo Sénégal, ministre de l'économie, yoɓe daro darde tinde nde ganduɗa ɗum ɗo koko darnete rapidement. Par président Macky Sall aussi wawa wonde banggueji foof. Président Macky Sall wona douanier, président Macky Sall wona policier, ko président de la République. Wonɓe o joƴƴini yoɓe dar ɗum. Ministre de l'intérieur yo ɓeydu vision mum, yo ɓeydu yajnude golle mum. Ministre des forces armées, même chose. Ministre de l'économie, des finances, même chose. Ministre de la justice, kala poɗɗo ñawede yo ñawe no foti ñawirede ni. Ko ɗum woni golle ɗe, ko ɗum waɗi fayida, ko ɗum woni fulla. Sa halfinama hunde, a daroto hen darde tinde. Comme ça Sénégal ko sohla ko émergence jiileteɗo wawa heɓede. Mais dans ces conditions, so continue, so ɓooyi seeɗa, hay seeɗa ene ɓeyɗo, sa ɓeydima taw inde ma ene bona, Welani, yooɗani. Ene bonna innde, ene bonna innde leydi Sénégal. Bon, ɗo gonɗen ɗo en mbawa taw haalde makko heewi parce que nana e justice. So waɗi e so waɗani ko wiya ko kanko. Waɗa eɗen paɗa ha justice haala hen ko laaɓi. Kono hay wiyede nde tan moƴƴani. Nanede hunde nde ganduɗa wona ko yooɗi, saka noon gona député to Assemblée nationale, ene soofi. Hande noon, won hen ko heewi ko ganduɗa ene bonna, ene bonna, ko bonnata ko ɓuuri hewde ko fewnata ko. Hay to Assemblée nationale to, min mi yi toon ñanden scène mo ganduɗa omo soofi. Hakkude député Djibril War e Moustapha Cissé Lo. Ene soofi. Député ji gona e nder Assemblée nationale, ene dugda, ene nangam, ene nangam. Ɗum noon, malheureusement, président Macky Sall wawi hen haydara. Parce que waɗi ko pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire et pouvoir législatif. Ɓen ko pouvoir maɓɓe ɓe goni. Eɓen to assemblée, sa waɗama député, ka mbaɗaɗo élire. Mais mboɗo sikki on foti ɓe noddude, o haalda e maɓɓe. Haala maɓɓe hen saji ene soofi. Te neɗɗo sa woni kellifaɗo, wonko ndentotoɗa. Sa woni kellifaɗo, a rentoto joƴƴinɗomo o. Parce que wonko mbatta ko président Macky Sall kersinta, kersinta ko président Macky Sall e yaadiɓe mum. Min hen saji mboɗo jooɗo nder saala mon ko jiyanmi e téléji. Mboɗo hersa. Mboɗo hulani haalde ɗum. Parce que no hersini. Jiya hen leader uji, na jogo hen comportement ji. Ina soofi. Donc, mboɗo sikki président Macky Sall ne foti weydude e maɓɓe, haalde e maɓɓe. Way kono député, ancien député goɗɗo mo wanno ɗo ministre conseiller, ene jooɗi e radio ji e télé ji, o lelmo ni riwde. Ko waɗi noon, il faut pas hésiter. C'est-à-dire que laamu yaadi koye rigueur aussi, hein. Ko poɗɗa waɗde sanctionné positivement ko, mbaɗa ɗum. Ko poɗɗa waɗde sanctionné négativement, mbaɗa ɗum. Oto fat. Donc, golloɓe ɓe, rokkuɓe motivation, ɓe golla. Bonnoɓe golle ɗe, yaltinɓe pawaɓe to, ha ɓe neho gartiraɓe. C'est aussi simple que ça. Justice de vitesse, min mi ala hen gandal noon, justice. Won hen gueɗe ɗe ganduɗa, ko kawuji ɗi ganduɗa ko justice yeehi. Mbo totti respect no magistrat, mbo totti respect, hay avocat ji waɗoɓe défendre hen kawuji. Ko sippiro wonata hakkude avocat e avocat. Ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni juge uji, ɓe gara ɓe mbaɗa tranché. Mboɗo sikki, juge kam, a wawa suusirde noon Allah. Kalfineɗa on pouvoir. Mbiyeɗa haal ko waɗe defte ɗe. Ñaawa no wedduma ni. Walla ñaawa parce que ka jadduɗo e kaari walla a yaadata e kaari. Mboɗo sikki jomum so waɗi ko wela, koko woppitte Allah. Kono, ko waɗi importance ko woni, a rentoto hade ma yettoyade toon. Ɓe kalni ɗo haala gonnoɗo maire Dakar o. Mbimi yimɓe, eɓe mbiya justice, justice, justice. Holko addi hunde yetti justice? Est-ce que sinno ko wiya waɗi ko so waɗano, est-ce que ma hunde yetto justice? Kawji goɗɗi ɓurɗi wadde grave mbaɗi. Mais ko ɗum mbimi, non, maintenant noon, ɗon, a waɗat, a woppitat jomum e Allah. So taw jomum, Omar waɗi, Ceerno waɗi, ndaari Omar ha ɓooyi seeɗa, parce que Omar ɗuminani, ari wi ɗum. Mi sikkani so taw justice sénégalaise ne wawi waɗirde noon fonctionné. Kala ko yette mum, cikku ma mbaɗ ɗum évacué no poɗɗum mbaɗirde évacué ni. Maintenant noon, président Macky Sall o haali ɗum ɗo. O wi o waɗani protégé hay goto. Te min, jusqu'à preuve du contraire, ko ɗum jiyatmi. Hen saji kadi, minen yaaduɓe Macky, problème amen ko problème communication mawɗo. Emin naska hen. Ɗum ɗon, il faut l'avouer. Emin naska e banggal communication. Ko heewi na kewa. A yiyat hunde nde ɓenna, et puis waji ɓe jana e dow amen, kala e dow président Macky Sall, kala ko mbela. Après, goppire noon quoi. Haydara dañta hay goto problème. Mi tottuma exemple goto. Ɗeɗo balɗe mboɗo nana eɓe mbiya, ARMP yaltini rapport mum mo 2017. E nder rapport he, par exemple, ɓe mbiya, woyi, nanmi revue de presse, directeur général RTS waɗi ɗum, waɗi ɗum, waɗi ɗum. Mais wona gonga. Eɗen podno famminde yimɓe holko woni rapport ARMP. Rapport ARMP koko arata ndaara Top FM. Hol marché ji, so taw ko ɗum ɗo, radio État. 2017, a waɗi marché ji. Woni a tottama kalis pour ya sood ɗum, pour ya waɗ ɗum, pour ya waɗ ɗum. Na waɗi ko wiyete code des marchés. Est-ce que ko mbaɗɗa ko rewi e code des marchés? Walla an a anda code des marchés, walla juumi? Sa juumi ɓe mbima no a juumi, ɗo wona ni poɗɗa waɗirde. Mais to ɓe garta wiide ma a wujji kaalis. Kaalis État wawa ɗum wujjude. Ko wonto ndewnata ɗum. Joni so ɓe ngari ɓe mbima, e an a soodi ponoje. Mi wonan ɗo noon pour défendre Racine Talla. So ɓe mbima a soodi ponoje. Aywa, holno codirɗa ponoje ɗe? Mbiya ni mbaɗmi, ni mbaɗmi, ni mbaɗmi. Ma ala a juumi. Parce que ɗo code des marchés winuma ko a yaltinat kayit o lebbi 2. A uditat, mbiya an jeewo pono, an kaari, an kaari, ar. Ɗo a juumi, a fotani waɗirde ni. Eyyi, winda. Wiya a RTS 4 ɓe juumi, ɓe coodi ponoje tangam, ɓe potani ɗum waɗirde ni. Ko ɗum woni haala ka. Mais ARMP arta wiya kaari wujji kaalis. Min cikkumi, ko giɗotomi hen wasde yonnade ko woni problème sécurité o. Won wiyoɓe, eyyi, sécurité waɗi exprès, woppi ɓe. Mais so waɗi noon kadi waɗi ko boni, par rokkiɓe victoire. Parce que kamɓe ko ɗum ɓe jiilotono. Ɓe jiilotono sur le plan international. Ɓeɗo wona Sénégalais ji kaldata. Ɓe ko totoɓe ɓe kaalisaji ɓe. Ko ɓen ɓe kaldata. Ko yimɓe wadde déstabiliser Sénégal. Oɗo yejjit koye pétrole paɗen. Wonɓe ganduɗa Sénégal so yeedi wattaɓe arrangé. Yimɓe dillinde Sénégal ha dilla ɓe. Ko ɓen ɓe kaldata. Donc ɓe mbino ɓen, ɓe darino ɓe mbi, ma min mbat marche, ma min jaa ha Grand Palais, ma min jaggu Grand Palais. O wi noon waɗa ɗum. Mais mo ganduɗa ko État ɓuuri mo doole. O ara place de l'Indépendance, o nana juuɗe e poche. Ɗi vidéo ji yimɓe jii ɗum. O daro place de l'Indépendance, eyyi, Macky Sall ko ni, Macky Sall ko ne, o waɗa attaqué Macky Sall ha ɓernde makko ɓuuɓa. O wi acca, waji makko, ngare jehen. Ɓe jaaha tranquille, policier ara jagga ɓe seeɗa, woppa. Ɓe jaaha, ɓe jaaha, ɓe jaaha, ha ɓe jetto palais, o mema grille o, o waɗi réussir. O dañi ko yinno ko. Te ɗo darinoɗo place de l'Indépendance ɗon haɗama déjà. Wiyama toon wattake manifestation, arrêté o no woodi. O woppa. O yaha ha Grand Palais o jagga. Sokmo hay soko duuɓi 10, hay sa sokimo duuɓi 10, o waɗi réussir ko sohluno ko. Ɓe dañi ko ɓe jinno ko. Ɓe mbino ko eɓe mbawi yaade ha Grand Palais ɓe jagga. Ɗum c'est extrêmement grave. Min mbimi ko mboɗo waɗa hen interpellé le ministre de l'Intérieur. Yo haalan yimɓe ɓe. Holto service aji makko gonno? So taw ɓe jinnomo ko nannude. Nde o dari place de l'Indépendance, toon ɓe ponnomo jaggude. Par ce que ɓe mbaɗano ko autorisé. Donc, on façon liggey, wona liggey Macky Sall. On façon liggey ko yimɓe makko ɓe o fawi ɓe. Ɗum de min hen saji mboɗo miijode, mboɗo wi, est-ce que ministère de l'Intérieur fotani fusede? Waɗe ministère mo ganduɗa ko élection, ko galleji diine ɗe, ko kala ko fate ɗum ɗon, totte mbaɗo politique. Mais ko fati e intérieur, ko fati e sécurité publique, totte jannguɓe ɗum ɓe, annduɓe ɗum ɓe. Ɗum hen saji mboɗo miijo ko way noon. Parce que ene hawni. Est-ce que hande sinno ko acteur tan mo ganduɗa koye sécurité publique o dilli, ko ɗum o andi, ko ɗum woni jangde makko? Est-ce que ma gueɗe ɗe jaaru ni? Mi sikkani. Donc hen saji mboɗo wiya, c'est important, peut-être ministère de l'Intérieur, waɗe gueɗe ɗiɗi, affaire religieuse, affaire mi anda holɗum, nangam, nangam. On jogo ɗum, taw ko politicien, taw ko ma taw, so welama wona ingénieur, so welama wona goɗɗum. Mais oya to mo ganduɗa ko affaire sécurité janggi, affaire laamu ngu, holno, parce que palais wona fijirde. Donc vraiment ko ɗum noon kam min no muusimi no feewi. Ko wona ɗum ko, Warango TV jarama. Eɗen jiiɗi, ko wayni heewa, walla leñol ngol, walla Fouta. Sabu en mbaɗani mesuré, enen Fouta no gonirɗen caggal ni. Sa ƴetti oto, a yalti Ndar, a yettima Richard Toll déjà, ɓernde ma ene fuɗɗo muus. Ene jaaruɗen caggal. Richard Toll, usine nan toon gila duuɓi mi anda no foti. Ala ko ɓeyde e ngon wuro. Ala ko ɓeyde Richard Toll. Mboɗo andi no feewi. Parce que jinnaɗo gorko nde waɗi retraite gendarmerie, wonino chef service expédition mo compagnie sucrière sénégalaise. Gilɗo ngon mi cukalel, no jiirannomi toon nde, Xumma Peul, jaggi Thiarène, jaggi Thiabax, même chose. Sona cité des cadres Richard Toll, woni tubakoɓe kuli ɗo. En ɓeydaki. Te min mboɗo jaggi souvent, Fouta ko toon fuɗɗi, waalo biyeteɗo o. Min Fouta kala to nanɗa mbimi tan, tuganma Ndar ha Bakel ko Fouta mbimi. Tacca toon, ngara Njum, ngara ha gure amen ɗo, Wourossogui, Matam. Par exemple, sa ƴetti hôpital, sa woppimo Wourossogui, ko Njum pawiɗa. Te ala e maɓɓe ko, wiide tan ko o seɓori o e Matam. Wadde sa ummima Ndar ha fayi Bakel, a dañan toon Hôpital moƴƴo mo ngannduɗaa na haɗa neɗɗo arde Dakar. Galleeji amen, galleeji men ɗo e nan ɗo, ko faangoɓe tan ngummi Fuuta ngari ɗo safraade. Ko ɗum woni combat o. Ɗum woni hare nde. Ɗum noon, wonaa hare leader politique gooto. Wonaa Ceerno Ahmadou Sy yo jooɗo Nabbaaji tan, o wiya, "Eey, mboɗo waawi fewnude Fuuta." Alaa. Yo yimɓe ndentu, yo ngon neɗɗo gooto. Mi haaldi ɗo e ministre gooto. Mbimomi, onon, ko poɗɗon woppude ko woni wiide ko ministre département kaari. Ko ministre département Kanel, walla ko ministre département Ranérou, walla ko ministre département Matam. Non, non, non. So Allah waɗi on ɗum, oɗon njeyaa e leñol ngol. Mbaɗee feere haa njaajnon geɗe mon, njaajnon yiyannde mon nde. Aɗa waawi jeyeede Nabbaaji Siwol, mais nganndaa ko ministre de la santé, hôpital mawɗo, moƴƴo, ko Wuro Sogi poti ɗum waɗde, kañum woni Carrefour. Kaɓeɗaa haa Wuro Sogi daña ɗum. C'est pas parce que ko ministre tan hôpital o ko Nabbaaji ngaddanmi ɗum. Donc, il faut que yimɓe ndaña nden yiyannde, njaajna becce mumen, et puis ngolla haa yeeso ko laawol.